alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Derɗiraɓe en bolwanan ha jonde meɗen nde ko laati ɓural lewru suumaye, gam lewru suumaye man ɗo en keddi be maaru. To kadi lewru suumaye man ɗo ɗum lewru mapindiru teddundu ndu Allah darjiɗini ɗum nder lebbi mako 12 ɗum wakkatiwel bo tilimgel ngel jawmirawo sowata ha muɗum kuuɗe boɗɗe. ɗum wakkatiwel tilimgel ngel jawmirawo yiɗi kuuɗe boɗɗe ha muɗum, ngel jawmirawo sowata kuuɗe boɗɗe ha muɗum. ɓi adamajo huwa kuugal pamaral ha nder lewru suumaye, kadi o hebra nder magal mbar jaari cowandi ɗuɗdi. kadi lewru suumaye man ɗo ɗum lewru hayru, ɗum lewru marndu barka, ndu pamarum ɗuɗɗinte ha muɗum, fotan ɗum laati ɗum kuuɗe boɗɗe walla ɗum kuugal hayruwal no ngal famɗiri fuu. kadi hayru magal be barka magal ɗuɗan ha nder lewru suumaye. ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. kadi lewru suumaye ndu jawmirawo jippini ha nder darja lewru suumaye man ɗo, jawmirawo jippini alqur'anure muɗum teddunde ha nder lewru suumaye man. jawmirawo jippininde nde fuumare diga lawhul mahfuz ha baytul izza ha asamaga duniya ɗo. to kadi ɓawo ɗon ha diga baytul izza man bo nde ɗon jippo kadi deydey fodde haaje ha nde jippinde fuumare nde timmidi. to kadi ɗo man ɗo ɗum ɓural ngal suumaye gongal nder suumaye, ɗum ɓural jippingo qur'an man nder suumaye man ɗo. kadi ɗum ɓural ngal jawmirawo waɗi ɗum nder lewru suumaye man ɗo. kadi qur'anure man kayre man bo nde laatake ɗum kanda, nde laatake nde handore ɓiɓɓe adama en. ɗon ha maare bo hujjaji banguɗi banginanɗi deydey kanda ko woni ha dina islam, deydey kanda ko woni ha alqur'an man ɗo. nde ɗon mari ayaje be dalilaji deydey ko wanginta laɓɓinta kanda man. non qur'anure man bo nde laatake kayre man ɗo nde sendore hakkunde gonga be fewre. to kadi lewru suumaye man ɗo kayru man ɗo wari deydey ko wolwanta ɓural maaru, ko wolwanta yiɗego kuuɗe boɗɗe ha nder lewru suumaye man ɗo. hadiseji ɗuɗɗi wari ha dow majum, hadiseji ɗuɗɗi kadi. nder ɗon man hadisewol ngol Abu Hurayra filli radiyallahu anhu, kanko man o wi'ata anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal iza ja'akum ramadan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidati shayatin. kadi lewru suumaye nder ɓural maaru kayru man ɗo toni ndu warani on, lewru suumaye man ɗo toni ndu warani on, kadi laatoto nder ko woni ha maaru man ɗo jawmirawo maɓɓita dammuɗe aljanna. jawmirawo lewru suumaye to ndu darake jawmirawo maɓɓita dammuɗe aljanna muɗum, non do o maɓɓa dammuɗe yiite, non do o tonga sheyɗanji, o tonga sheyɗanji ɗi keɓata ɗi callito dow ɓiɓɓe adama en ban deydey ɗi mbawanno sallitago dow ɓiɓɓe adama en ha tana suumaye. to kadi jawmirawo ɓangiɗo kanko man ɗo oɗon tongo oɗon maɓɓita dammuɗe aljanna ngam ko woni ha lewru suumaye man ɗo ha ɗuɗgo kuuɗe boɗɗe, ngam ko woni ha lewru suumaye man ɗo ha ɗuɗgo kuuɗe boɗɗe ɗe ɓiɓɓe adama en kuwata ɗum nder lewru suumaye man ɗo. kadi ngam man waɗi jawmirawo maɓɓiti dammuɗe aljanna muɗum ha nder lewru man, ngam o solna ɓiɓɓe adama en suumotoɓe huwanɓe kuuɗe boɗɗe nder suumaye man ɗo, o solna ɓe ha huugo kuuɗe man ɗo deydey ko nastinta ɓe aljanna, o solna ɓe ha huugo ko laati ɗowaje ban ɗuɗɗingo juule nafilaje, ɗuɗɗingo sadakaji, ɗuɗɗingo innugo Allah, ɗuɗɗingo jangugo alqur'an e tana majum kadi ha ko laati kuuɗe boɗɗe. jawmirawo kanko man ɗo o maɓɓiti dammuɗe aljanna mako man ɗo ngam o solna ɓiɓɓe adama en jeyaɓe mako ha nder suumaye man ɗo be huugo kuuɗe boɗɗe man ɗo, ngam laatago kadi dammuɗe aljanna mako man kanje man ɗo ɗe ɗon maɓɓitaniɓe. ko moye fu solana huwa ɗuɗɗina kuuɗe muɗum laatiɗe boɗɗe ha nder lewru suumaye man ɗo. non jawmirawo o maɓɓi dammugal yiite, o maɓɓi dammuɗe yiite, kadi kanjum man bo
ngam famɗugo gedde gonanɗe ha nder lewru suuma e man ɗo, ngam famɗugo gedde ɗe ɓiɓɓe adama en julɓe paggititto ɗum ha nder lewru suuma e man ɗo, laatoto gedde man kanje man bo ɗe pamɗitan, laatoto ɗe pamɗitan. To ni a fondi be lebbi tana suuma e gedde deydey ko ɓiɓɓe adama en julɓe paggititto ɗum ha nder lewru suuma e man ɗo, kanje man ɗo ɗe ɓuran famɗugo kadi. Ngam man yite bo kanje man bo nge omdama. Non seyɗanuji bo kanji bo jawmirawo tongake ɗi, seyɗanuji jawmirawo tongake ɗi kadi kanji man ɗo ɗi mbawata sallitago dow ɓiɓɓe adama en, ɗi ukkina ɓe ha gedde deydey ko ɗi mbawanno ɗum ha tana lewru suuma e, ha nder lewru suuma e man ɗo be suumago ɓi adamajo man ɗo, kadi deydey no seyɗanu wawata doggirgo ha ɓandu mako man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɓillano seyɗanuyel man ɗo ngel wawata doggugo dow ɓi adamajo julɗo sallito dow muɗum ban deydey ko ngel wawanno ɗum ha tana suuma e, deydey ko ngel wawanno ɗum ha tana suuma e. Kadi jotta nder suuma e man ɗo kangel man ɗo ngel latto kadi ngel tongangel, ngel tampugel, ngel wala sembe, deydey ngel sallito dow ɓiɓɓe adama en julɓe, ngel ukka ɗum nder gedde ban deydey ko ngel wawanno ha tana suuma e. Kadi ɗo fu ɗum ɓure gonɗe nder lewru suuma e, kadi ɗum sappinan en kanjum man ɗo ɓi adamajo julɗo to ni kanko man ɗo suuma e man ɗo ndu huciti ban jotta kucitanɗen suuma e man ɗo, kadi woni dow mako kanko man ɗo o sirya hoore mako deydey kuuɗe suuma e man ɗo to ndu darake man ɗo o habda kadi kanko man ɗo o ɗuɗɗina ko laati kuuɗe boɗɗe ha nder suuma e man. Nder ɗon man kadi ko latti wajibi man o suumo suuma e man, non kadi o juula ban alkaweje ko wonata ha nder lewru suuma e man, o ɗuɗɗina jangugo alqur'an, o ɗuɗɗina hokkugo sadakaji, o ɗuɗɗina sumtingo yimɓe to o ɗon mari bawɗe dow majum, kadi ngam solango kanko man ɗo o heɓa mbar jaari ɗuɗndi gonandi be gonandi nder lewru suuma e man ɗo be hayruji be barkaji sowanego kuuɗe ha suuma e man ɗo, kadi kanko man ɗo o heɓa o nafitoro be majum. En bolwanan deydey ko laati wajibago noy en mbi lewru suuma e suumago ɗum wajibi, to kadi en bolwanan tabititgo lewru suuma e man ɗo laabi noy lewru suuma e tabitirta be muɗum. Ngam man kadi to suuma e man o tabiti laato wajibi dow goto dow ummatore julɓe fuu kamɓe man ɗo ɓe cuumo. To kadi nder laabi ɗi lewru suuma e tabitirta be muɗum man ɗo kanjum wonte yiigo lewru suuma e man ɗo, kanjum wonte lawol aranol man ni, kanjum wonte yiigo lewru suuma e man ɗo. Ngam jawmirawo ɓangiɗo wiyata faman shahida minkum shahra falyasum, kadi ko moye nder moɗon yi lewru suuma e wajibi dow mako kanko man ɗo o suumo lewru suuma e man. Non konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam biyangol iza ra'aytumul hilala fasumu, to on gi lewru suuma e wajibake dow moɗon onon man ɗo cuumoɗon. To kadi ha yi'igo man ɗo ha ɗo man ɗo sarɗitittake si goɗɗo fu yi'a be gite muɗum, sarɗitittako kala goto nder ummatore julɓe fu si o yi'a lewru suuma e man ɗo be gite mako nden o fuɗɗa suumago. Innama ko laati wajibi kam to ni woodi giiɗo nder ummatore julɓe kanko man ɗo o laatake o julɗo, o kakkilɗo, o balingiɗo, nden kanko man ɗo ɗon mari hoolare, o goɗɗo koolaɗo, kadi kanko man ɗo to ni tabiti yiigo lewru suuma e man ɗo be giɗɗe maako, o sappini ɗum deydey ardiɓe ha nokkure man tabitini giɗɗe man, kadi wajibake dow ummatore julɓe fuu ha lesdi man kamɓe man ɗo ɓe cuumo. Kadi be habar goɗɗo mbiɗen, be habar goɗɗo lattiɗo o julɗo, o balingiɗo, o kakkilɗo, nden habar maako bo hoolete, kanko man ɗo to ni jihare suglantode haala lewru anditi fakat sarɗiji man o ɗon hebbiniɗi giɗɗe maako man ɗo ɗe koolama, ɗe jaɓama, kadi wajibi dow ummatore kamɓe man ɗo be majum man ɗo lewru suuma e tabiti dow ummatore, wajibi dow maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo. Ngam wari hadisewol goto nder arabinko en kamɓe wonte yimɓe yaasi wuro, goto nder maɓɓe wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallama
o wi'ata annabijo mi yi lewru. Annabijo wi'ata mo an man ɗo a seedoto deweteɗo be gonga wala si Allah na? O wi'ata annabijo miɗon seedi deweteɗo be gonga wala si Allah. A seedoto min do mi nulaɗo Allah na? O wi miɗon seedi an do a nulaɗo Allah. Den annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata Bilal umma matin yimɓe ɓe cuumo jango, umma matin yimɓe ɓe cuumo jango. To ɗo man ɗo ɗum hadisewol ngol sappini en kadi oɗo man ɗo o wari o sappini annabijo kanko man ɗo o yi lewru sumaye. Annabijo tabitini juldamku mako o julɗo, oɗon seeɗo deweteɗo be gonga wala si Allah, annabijo Muhammadu nulaɗo Allah. To kadi matin yimɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo jango sumaye. To non hadisewol ɗiɗaɓol bo goto nder sahabo en o wi'ata yimɓe ɗaɓɓiti yiigo lewru, nden o wari kanko man ɗo o matini annabijo sallallahu alayhi wa sallama, kanko man ɗo o yi lewru. Nden kadi kanko wonte sahabojo man, kanko wonte Ibnu Abbas. Ha hadisewol kadi arabinkejo garɗo matini annabijo o yi lewru, annabijo umri Bilal ummo matina yimɓe jango sumaye ɗo. Hadisewol man Ibnu Abbas fillani en hadisewol man. To non hadisewol ɗiɗaɓol man tokkotongol bo sahabojo annabijo bi'eteɗo Ibnu Umar radiyallahu anhuma, kanko man ɗo o wi'ata tara annasu alhilala fa akhbartu nabiya sallallahu alayhi wa sallama anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nasa bi siyamihi. Kadi o wi yimɓe ɗaɓɓiti yiigo, sahabojo bi'eteɗo Ibnu Umar kanko man ɗo o wi yimɓe ɗaɓɓiti yiigo lewru sumaye. Kadi garmi matin mi annabijo sallallahu alayhi wa sallama, min man ɗo mi yi lewru sumaye. Annabijo o suumi be hoore mako, o umri yimɓe bo cuumo. To kadi hadiseji ɗe o ɗiɗi fu ɗi cappini en annabijo o tabitini giɗɗe ɓeɗo sahabo en ɗiɗo ɗo, o tabitini giɗɗe maɓɓe, kadi o umri ummatore bo suumi be giɗɗe maɓɓe. To kadi ni kam hadiseji man ɗi cappinan en yiigo lewru man ɗo na wajibi dow kala goto fu si kanko man ɗo o yi'a, innama wajibi dow kala hani dow kala ummatore fu ɓe ɗaɓɓita yiigo lewru man ɗo. Kadi ɗon man ɗo kala yoga maɓɓe to yi lewru man ɗo he'ani yoga ɓe gi'ai, kadi laato be man ɗo suto yoga giɗɗe man ɗo ɗe tabiti, kadi wajibake dow ummatore lesdi ngori, kamɓe man ɗo wajibake dow maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo. To kadi to ni lesdi ndi yi giɗɗe, ndi tabitini giɗɗe maari, kadi to wodi mo suumaki ha nder maari bo kanko bo andita o yari sumaye kam tabiti deidei ni jihaji cuklaniɗi haala largo lewru, jihaji cuklaniɗi haala largo lewru ɗo kanji man ɗo ɗi tabitini ha lesdi lewru sumaye tabiti yi'ama. To kadi be majum ha nokkure man kam sumaye darake, ha nokkure man kam sumaye darake, wajibake dow goɗɗo goto fu ha nder lesdi man ɗo kanko man ɗo o suumo. To kadi to waɗi lettare o wi kanko silto o yi be gite mako bo kadi o anda kanko man ɗo o faggitake zunubawol latingol mapindiwol, kanjum wonte kanko man ɗo o fewni ummatore julɓe ha lesdi man. Non do o yari sumaye ngam ɓe matini jango sumaye o sumaki ɗo, o yari sumaye. To ɗo man bo ɗum zunuba mapindi ha jamum yargo mako ni ummatore julɓe fu ɗon cuumi, kanko bo oɗon yara, oɗon fewni ɓe kanko man ɗo o ɗon yara, mana man kadi kanko man ɗo man bo yargo mako man ɗo ha kiita kam kanko man ɗo o yari sumaye. To yargo mako sumaye man ɗo ɗum zunuba mapindi ha, wala ko o watta o hefanamo zunuba man ɗo, wondo o sumake ngendam mako ɗam fuma jam o wawta yobgo deidei nyalde nde o yari be anniya kanko man ɗo o ɓawoni giɗɗe tabiti ha lesdi mako o sumaki ɗo, kadi o hefgo zunuba man ɗo ɗum saɗanan mo jamu. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi wajibago tabititgo giɗɗe man ɗo be yiigo ɓi adama to wodi goɗɗo lattiɗo o julɗo, o balingiɗo, o kakkilɗo, o koolaɗo, kanko man ɗo o yi wajibake kadi dow ummatore julɓe ha nokkure man ɗo ɓe cuumo ɓe fuu maɓɓe. Non jotta kam na giɗɗe wodi lawol gongol feere, lawol ɗiɗaɓol bo ha ko tabitirta be muɗum lewru sumaye man ɗo
kanjum wonte timmingo lewru artundu man ɗo ndu ko a lewru artan ndu suuma e man ɗo ndu hebbidini ñalɗe maaru 50 to ndu waɗi no gas e jeenayi ndaren suuma e to en gi en cuumake janngo en gi ay wala giɗɗe ɗe tabitay sam ha lesdi ɗo man bo kadi kebbinen 30 man ɗo ñallen en cuumaki nde kadi ɓaawo 30 kam kadi wala haaje jotta kam ha goɗɗo o wiya o yiina o yi'ay ngam lewru meɗen ndu salata ko balɗe 30 to kadi ɓaawoni lewru ndu hebbini balɗe 30 janngo kam suuma e man ɗon tabiti to laabi ɗiɗi kanji lewru suuma e tabitirta be muɗum imma be giɗɗe walla bo be hebbingo lewru artan ndu suuma e man ɗo ñalɗe maaru 50 to kadi ɗo man ɗo to ni lewru suuma e ban mbiɗen jiha cuklantoka giɗɗe lewru ha meɗen jiha man ka tabitini lewru yi'ama fotan ɓe matini ha radio walla ɓe matini ha télé kadi wajibake dow meɗen wajibake dow ummatore julɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo wajibake dow ummatore julɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo be majum suuma e tabiti ha nokkure man ɗo kadi goɗɗo ɓi adamajo lettiɗo wi kañum man ɗo o suumatako o hoolaki habarwol man kadi kanko bo anda o faggitake zunuba laatika makka nder ɗon man fewnugo ummatore julɓe nder ɗon man bo yargo maako suuma e nder ɗon man yargo maako suuma e o hoyday go'ore be ummatore to kadi bo zunuba gotka bo a tawande o hoyday go'ore be ummatore ɗo kadi bo o juldata be ummatore man ñande julde bo waran ɓe matina hande julde kanko kam suuma e maako o hebbina ɗum ɗo man bo ndeni o hoolaki giɗɗe kam giɗɗe maɓɓe ha tabitingo suuma e o hoolata ko giɗɗe maɓɓe kadi bo ha yiigo suuma e to kadi ha ɗo man bo kadi bo o faggito zunuba gotka bo kanka laati suumago ñande julde ummatore julɓe fuu ɓe juuli ɓe ɗon ceyi kadi kanko bo o ñalla o ɗon suumi to ɗo bo ɗum zunubawol gongol ngol o faggiti ni kam salago giɗɗe man ɗo ɗum sabbibinan dow ɓi adamajo zunubaji ba'indirɗi suumago ñande julde ɗum karam ɗum kadi nder ɗon man tawamo ñande julde go bo kanko man ɗo o ɗon suumi to kadi ɓi adamajo kanko man ɗo o habda o hisna hoore maako ha zunubaji ba'indirɗi ɗiɗo o habda o hisna ɗi hoore maako o hoolo ummatore julɓe to suuma e man matinama kadi kanko man ɗo o hoolo konngol maɓɓe o suumo to ni ɓe jiha cuklanika giɗɗe lewru matini janngo bo julde ɗo bo o hoolo jiha man ɗo o hoolo ummatore julɓe o jaɓa ha ɗon man bo o suumo.
marmi bofe boyo amoita yafan mo bernde idi amobda min gam Ramadan ya Ramadan Emi fergi furat bidarji namle Emi waiti furat binumji namle E imre de lewru sumaya barka nabiyu walli tamdaw Ramadan ya Ramadan Ramadana yo lewru jena yabru Warundu lati duda khairu Fadulu jeni dawon emaru Ogas ejowe didi emaru Qur'anu jibbina der Ramadan ya Ramadan Jibrilu yo yilli qur'o khairu Kaduru Ikrano o umri purdo birru Ulal o jogi o wadi khairu Mahamuda metina der Ramadan ya Ramadan Daga yende den o hei o heuti Itenge feure ni fi feuti Annaba kuluna kufuno mati Kurdi doyot jake der Ramadan ya Ramadan Ramadana yo lewru chahu Allah Duo moƴƴori nuɗɗin ɓe Allah Hinno yehuɓi dawɓe Allah Ɓe jokkoyi haa ɓe sali kulla Albarka lewru mawndu Ramadan ya Ramadan Layla Ture e maru won ananima Jemmare nde daɗino kulla jemma Jibrilu yo jippa ɓesdu himma Ibada yo ɓuri fa alfa shaharu Bara jari heɓete nder Ramadan ya Ramadan Ya angiɗo Allah albishirma Ramadana to tayima fa awelma Barjari ma seɗɗa fu sowama Do'a ko a torno fu jaɓama Aljanna maɓɓitama e Ramadan ya Ramadan Dammuɗe yite on bidama Sheydanuji ginni haɓɓidama Welo e ɗonka hoytinama O laare ndu marno handu timma Barkaji lewru mawndu Ramadan ya Ramadan Moƴƴe tati e maru keɗiten Sappoje arande barka keɓeten E hinno e tokki nder ko keɓeten Sappo ragareje nder ko keɓeten Sunubaji lotide nder Ramadan ya Ramadan Sumiɗo ndu fu ngam yo Allah Mo anni
hu shifaki Allah onuddin do da bayarda Allah yedde maude famarde fu ko sali ya fama kullaha der Ramadan saka dobe Allah bode ga duddina der Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'an marhaban ya Ramadan ana fa'atas bazikru Allah anyamna yarna julbe Allah awo ina gikke dobe Allah sadakaji ya hokka be bukabe Qur'anu nafdo der Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya se ta ya bakeri Allah feure kudi fu accungam de Allah yore badi fu dal mangambo Allah zambata badadi albarka lewru khairu Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya Ramadan ya Rabbi sami'u hedi tamle gondi di batti wasdanamle doa dede ambo jabanamle mi hosa su rare josu itanam der Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya Ramadan besare endam besdanamle hola renja muji besdanamle anni ambot karis koramle barjari ni kude sowan ilahi halimu yerdo yam der Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya Ramadan albarka cuba do holdina do inno ye Allah fesina do burna do tage fo hokko da do sahado nugurdi fu elem jagordo Ahmada jam Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya Ramadan yaddo jade mada Allah jawmam do dokkal ngambo dokkudayam basira e zarfu dokkudayam Spirim resumai hafsatu demo wiyo dammat Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale Qur'anu marhaban ya Ramadan ya Ramadan lalali ja'ale
lewru burhanu marhaban ya jaɓɓama lewru tanzilu marhaban ya jaɓɓama lewru